Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dow worɓe ɓe waranmi hannde. Worɓe ummotooɓe fenana rewɓe, min mi waɗanan ɗum kaza, min mi waɗanan ɗum ni, min mi waɗanan ɗum ni, min mi waɗanan ɗum. Wallahi gaɗo on kattara. Hakkilo ɗon wallahi, ñande Allah nanngata ɗum ɗo saabe ñaamugol amaanaaji rewɓe. Ñande Allah nanngata ɗum, ñande ñaamuɗo amaanaaji rewɓe. A gaɗo inna lillahi wa inna raji'un. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala wiyano on ngari fuu, dewlon rewɓe, ndaaron ɓe fa wooɗa, wiyaka garon ɗo ñaama amaanaaji rewɓe, ndaaron rewɓe no woodi jawdi na wala. Hakkilo ɗon de, Allah kay no fukkitorno ndaara yimɓe de, gaɗon tan ko woodi, mo fu heɓa ko woodi. Allah hokka mo fu cellal, hokka mo fu jawdi, hokka cellal e jamu. Cellal du yo jawdi no Allah hokku mo fu reenaago alislami Allah fu to woni fu Allah reena alislami Allah fu.